bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓen koɓe ayo pindi tv jaam allah wale mon caggal yettude allah e julde rasul sallallah alih w sallam ko salminde gote mon kala adi bil aadi saladaɗo ɓuuri firtudade ano aadi mo pindi tv fiɓodire mon addande on kala e subaka ko sifa e kele gaɗa jandi leydi sénégal ana noon gueɗe rendo on politique on coftal ɓalli ala tigui ko tawetake e nder jaydeji wadde mbiyen ko fandu almudo ala tigui ko tawetake e majjiya joni joni jumpeɗe nder majji to karallagal to woni ton ko caɗwalo hande oɗo subaka alkamisa go lewru décembre hitande ujunnaje ɗiɗi nogas e ɗiɗi gudditirten ko neɗon jeyde guindir le soleil national ɓe gaari tigui koye alhaali on boros VIH sida on rafi mo ganduɗa tigui fedde gotago nder organisation des nations unis ƴettino pellital ganduɗa ko kala ñande dewi go lewru décembre ina mawnina ganduɗa tigui haare fade oɗon boros sida journée mondial du sida ɓe mbi tigui kamɓe jeynen ko le soleil ko sukaɓe wonduɓe oɗon rafi ene ɓeydoya yayde kono kaya holno ɓe gurdi e ɗiɗon antirétroviro ganduɗa tigui ko yowiti ɗeɗon poɗɗe tigui ɗeɓe kokkete gam kaya wonde kalma on noon brosse layde nder ɓandu mabɓe ɗum noon tigui ɗeɗon poɗɗe ɗiɗon koppuji no yarirte tigui woni ko jeyniyankoɓe le soleil garti oɗo subaka kan woni tawteke e nder hello mabɓe jeegomo kamɓe ndeɗon jeyde guendire le soleil li quotidien jayde Elhadji Ndiaye nde ari tigui koye président Macky Sall on ganduɗa tigui hoorejo leydi Sénégal e oɗon conseil des ministres ñalawma hanki o kono tigui o ƴettiti pellital yaade tigui yerluti yaade dewnuji leydi Sénégal waɗoyde toon ɗiɗon batuji jagorde conseil des ministres décentralisé Macky Sall à la reconquête des régions non tigui woni ko wi jeynenkoɓe li quotidien ɓe mbi noon ko ñande nogas e jeetati lewru décembre ko to Sénégal oriental woni to yilloy to Tambacounda woni to waɗi to conseil des ministres kanko président Macky Sall kanko jagorde mabɓe kala ɓe jetto e oɗon diwan mo Tambacounda e wiide ɓeɗon jeyndiyankoɓe groupe origine SA jayde Dakar Times ari ha joni koye makko kanko on hoorejo leydi Sénégal le président de tous les Sénégalais noɓe kewi wiide mo Macky Coumba Thimbo ɓe ɓi ko caggal on autopont Sénégal Gambie caggal on Sénégal Rosso Mauritanie joni de eɓɓore nde Macky Sall waɗi lancé ko ngol ɗon lawol Dakar fade Guinée Bissau gam kay oɗon yaha gara ɓuura webtude hakkude ɗiɗon leyɗele ɗiɗi leydi Oumaro Sissoko Embalo eɗin ɗon leydi makko kanko président Macky Sall ɓe mbi ko la banque africaine de développement woni BAD ko kañum tigui waɗi souligné oɗon projet gam kaya e stratégie de développement e ko yoyti ganduɗa kay ngal ɗon dawal 2013 2022 ha joni noon eɓene pellite kono kay ɗeɗon peele yuɓɓinde yaha gara hakkude ɗeɗon leyɗele ɗiɗi Guinée Bissau e ndindi Sénégal woni sababu darnugol ngol lawol Dakar Bissau e wiide ɓen jayniyankoɓe Dakar Times Sud Quotidien ari koye alhaali ɓen ganduɗa tigui gendarmeɓe ɗiɗo walla mbiyen dedeɓe ɗiɗo leydi Sénégal ɓe ganduɗa tigui gosɗe mumen jiitanoma walla mbiyen goski gote mabɓe yiitanoma toto Cammanuel ko dedeɓe tigui ganduɗa kay ko faljunoɓe ɓe jiyaka caggal ɗum noon ɓe mbaɗa localisé toto Cammanuel nder ɗeɗon kaji ene wayno noon gote mabɓe ko toon toon yiira taw kay koye ballal on marine nationale ene wayno noon Philibert Sambou sergent Philibert Sambou ɓe mbi ko enquête sous scellé ene wayno Alioune Tine mo Africa joom cente o wi ko wasde waɗede autopsie kiɗon goski addi luural mawgal saabu ha joni yimɓe mbawa andude holto gongo hetti Alioune Alassane Seck mo Ligue sénégalaise des droits humains kanko arti hen ou cet argument ne permettant pas l'autopsie nous semble falictueux walla nous semble fallacieux ene wayno noon o wi ko wasde waɗede walla mbiyen ko dalilu moɓe gandi wonde autopsie waɗaka e goski o goski ki walla mbiyen ko fuɗɗi gamorinde ɗum saabi autopsie waɗa o wi ko on argument dallinani on dalilu ganduɗa ko sembani e wiide makko kanko oɗon gorko Alassane Seck mo Ligue sénégalaise des droits humains e nder ndeɗon jayde Sud Quotidien gaddu hen jayde ley fo ari koye oɗon fannu goɗɗo ɓe mbi ko la confrontation aura lieu hol confrontation goɗo hol kuccodiral hol oɗon garmi gara ko hakkude Sonko e Adji Sarr e yesso oɗon doyen des juges e wiide ɓeɗon jayde koɓe l'info ene wayno noon Ousmane Sonko e hujikinantoɓe mum Adji Sarr hujikinantoɓe mum kañumen kala neldama convocation gam kay yesso oɗon doyen des juges ñande jeegom lewru nduɗo tigui ndu gonɗen décembre wadde mbiyen koye oɗon ñalawma talata ko nden tigui Adji Sarr e Ousmane Sonko kuccodirata e yesso oɗon doyen des juges le quotidien de Madiambal Diagne ari koye oɗon confrontation Adji Sarr Ousmane Sonko
suite d'un feuilleton wi non ko be don jeyni ko be le quotidien de Madiambal Diagne les deux protagonistes se retrouvent devant le juge ñande jeegom lewru décembre ko den tigi woni nde Ousmane Sonko e Adji Sarr kutindirata e odon doyen des juges be ngartene mbaadi kubtidinde kambe den quotidien le quotidien Vox Populi ko mayri jumpi yadde tigi natal on horeje Pastef kono natal makko kanko Adji Raby Sarr be mbi ko sanga waktuji sappo e ɗiɗi ko nden tigi ɓe mbaɗa convoqué confrontation explosive wi noon ko ɓeɗon jeyne koɓe Vox Pop maître Elhadji Diouf kuji kintawɗo Adji Sarr ko mum te nder ndeɗon jeyde nous sommes fin prêts pour cette confrontation ça que ma cliente réclamé ene wayno ko Adji Sarr ɓooyi namdade ene yiiɗi huccidde Ousmane Sonko sabu ene jogui gongaji ene jogui preuve aji wonde dallinde e ko tumno ɗum ene woodi wona tigi tumo ɓolo kono de ko hunde lamde ceerre wonde ko wi Ousmane waɗi ko Ousmane waɗi ɗum e wiide ganda tigi kanko Adji Raby Sarr Elhadji Diouf maître on gorko kuji kinantoɗo Adji Sarr wi tigi kañumen deni keeɓi kañumen deni jooɗi to tiiɗiya l'observateur nde Youssou Madjiguène ari tigi alhaali gustugol ɗiɗon cogguli ganda tigi ɗo e nder leydi Sénégal cogguli loyer e ɓe garti ɓe mbi ko la nouvelle option de Macky ene wayno oɗon date ganda tigi ko dirtinama wattama 1er janvier 2023 ɓe mbi noon ɗon ɗo wonno décret Macky Sall watti ɗon ko kuulal ɓeydade tigi sembinde ɗum le président impose une loi wi noon ko ɓeɗon jeynekoɓe futur média alhaali ganduɗa tigi ɓeɗon locataire en kala e saaha ganduɗa ki keɓoɓe caɗele kono kala e saaha ganduɗa ko courtier ji ne puntu ɗumen e ko way noon ɗum de ɓe jiiɗi ittude ha laaɓa ceer saabu tigi kuule ɓe jiiɗi darnude gam kay sembitinde oɗon fannu loyer ɗo e nder leydi Sénégal kono kay ustude ɗum ha tigi ɓesgu Sénégal wawa hen yitade hoore mum jeyne koɓe l'observateur goppani caggal on confrontation Adji Sarr Ousmane Sonko Adji Sarr la suite devant le juge ko ñalawma talata jeegom lewru décembre sanga 11h ko nden tigi walla mbiyen talata garoɗo o mbasen wondi ɗum ko nden tigi woni nde ɓe mbaɗa convoqué jeyde libération no kewɗen wiide sowona scandale tan ko révélation audit 2020 2021 mois ARMP autorité de régularisation des marchés publics ko kañum tigi yiiti maguyaji kewɗi walla mbiyen juutñaji ko preje nanaɗe cukkiri kalisaji ñamaɗi e nder jogay gollorɗe leydi ndi ɓe guidori ko oɗon puma ɓe mbi ko 3,5 milliards ko preje men CFA hors contrôle hay goto waɗani ɗum contrôlé to fonno ɗon nadde natan ɗon ɓe mbi ko Moussa Sow préside en toute illégalité la commission des marchés et choisi des entreprises pour les DRP ɓe mbi ko on gardi ɗum Moussa Sow ko kañum tigi ardoro ɗiɗon batuji taw kay won day ganduɗa tigi ɗeɗon kuule kono kay yadani en juɓɓuri fewndi e wiide ɓeɗon jeyne koɓe libération ɓe gatti koye DER et FONGIP ɓe mbi ko ɗon tigi ganduɗa ko teskama juutñjacc kewɗo 715 millions de francs CFA nannama e cukkiri taw ɓesgu Sénégal ngo yittaki hay poste mo Abdoulaye Bibi Baldé wonno ko noon tigi ville de Dakar ganduɗa ko sohamel warde ni ko noon tigi ɓe mbi ko ha joni ɗo e nder leydi Sénégal mo goyaji ene jokki e jokkoyde to Sédhiou fawa toon junggo ko faux infirmier ko cafrowo mo ala ɗereji cafrowo mo janggani cafrowo mo rewnani golle mum lawol ko kañum tigi fawa toon junggo kanko oɗon gorko ko to Sédhiou ɗum woni ko waɗi kona ɗum ko jeyne koɓe besbi le jour gari koye oɗon fannu coftal balli ha joni de ɓe gummaki oɗon ha mondial 2022 Sénégal Angleterre dimanche ñalawma oɗon tigi sang waktuji sappo e jeenayyi ko nden tigi leydi men Sénégal huccidirte e ɗen ganduɗa ko on équipe mo Angleterre hakkude Aliou Cissé e Gareth Southgate koye oɗon ñalawma dimanche e wiide jeyne koɓe besbi le jour ene wayno noon oɗon ère de Premier League sabu baroɗe men sappo kañumen tigi tawte ko to championnat anglais Edouard Mendy Kalidou Koulibaly wondude Pape Matar Sarr wondude Nampalys Mendy Idrissa Gana Gueye Sékou Kouyaté yogue mabɓe ko toon tigi tawte Kalidou Koulibaly o wi ko la force de cette équipe c'est qu'elle ne doute pas o wi ko équipe mabɓe o waɗi doole mum sembe tigi moɓe jogui sikki ala e mabɓe ɓe cikkata kono ko yiya ganduɗa ko calcul aji kewɗi nder ceere ɗum woni ko ɓe gollirta ko possible France Sénégal en quart de finale so tawi tigi Sénégal yalti ɗo besbi le jour wi ko eɗen mbawi howrde oɗon équipe les bleus de la France L'As quotidien natal makko kanko on Iliman Ndiaye yadude Pape Gueye wondude Pathé Ciss ɓe mbi c'est Lyon qui ont secoué la tanière ɓe mbaɗi golle paydude ngal ɗo puccal ɓennugal kanko Pape Gueye wondude Iliman Ndiaye kono kay Pathé Ciss kañum tigi holli hoore mum no hannirta ni jeyne koɓe lasa namdima hen Ferdinand Coly e oɗon match Angleterre
où le Sénégal n'a plus rien à perdre nganda hankadine ala basal wodana en potani tigi wasde e wiide kanko on gorko le 217 de l'épopée 2002 Ferdinand Coly nganda ko la latéral au Draglax kanko tigi sewtidi non ko gender nden jayni lasa rewmi quotidien sport ariti ko oɗon mayo on mayo leydi Sénégal mayo ɓeydama e wiide mabɓe caggal nde Sénégal waɗi qualifié 8e de finale ene wayno noon yeeyoɓe ɗiɗon mayoji ɓeydi ɗum no hannit ni gam kay ɓesgu Sénégal ɗo noon ɗo Sénégal qualifié ɗo mayo fonode wonde gratuite yimɓe keeɓe no hannit ni fata barakallah ɓe ɓeydi oɗo mayo kono yo won ko hayndi saabu ɓesgu Sénégal tout on Sénégalais veut supporter franchement yoɓe gussan ɓesgul ɗi mon kala wawa hen dañde mayo saabu ganda tigui ko fibre patriotique c'est le patriotisme qui fait vibrer kona ɗum ko en garade kayre nde ay sen jaa heewi wiide ko kayre tigui dardamalla ɓe garti tigui kamɓe ɓeɗon jeynen koɓe stade oɗon premier tour réussi eɗen on paroje guindiji leydi Sénégal wadɓe golle payudi nde min du ganda tigui caggal ngal potital gadanal ngal holli ganda ko faiblesse seeɗe kono kay arti oɗon sembi mum Kalidou Koulibaly dirani ɓosani Ismaïla Sarr dirani ɓosani Sabaly e Jacob seno kolla tigui ganda koye ɗiɗon latéral flange ji ɗiɓe gondi aɓe kolliten koye mabɓe no hannit ni kono Idrissa Gana Gueye ene wayno ganda ko hepti hoore mum saabu oɗon kan ganda ko mankanoma yeede no hannit ni kono gollode holli hoore makko kanko oɗon gorko Idrissa Gana Gueye e nder ndeɗen jayri stade en tawi kongi on capitaine Anglan o wiyete ko Harry Kane o ko ça sera très dur contre le Sénégal wulat diaw hakkude makko e Sénégal kono metta tiiɗat e wiide makko kanko le capitaine anglais Harry Kane gasi a laaɓi kabaruji men ɗi gaddude oɗo subaka ɗum de wonno sifuno e ɗiɗon jayndeji ɗi jettuɗen oɗo subaka to karallagal to woni ton ko gorko mo Dagana ganda tigui wiyete ko Mansour Sow fati barakallah e aussi siftinde ganda ko ɓawo janggo woni le 3 décembre album expérience mo ɓiɗɗo pullo ganduɗa tigui ɓiɗɗo parnorteɗo leñol pular kala ɓoyɗo yimde ne weltine pittali ɓoyɗo yimde ne finde ne jangguina o wiyete ko Abda MC mo force tranquille ko ɓawo janggo so Allahu lamɗo jaaɓi 3 décembre album on e yalta to Nouakchott ɓesgu fulɓe onon kala on ñagama jagge hen codon album o jaññon ɗum saabu ko ganda tawi yonti artiste pular ƴetta disque d'or pourquoi pas yonti Grammy Awards yonti tigui ganda ko ɗiɗon araraji kewɗi yonti nomination ngaji kewɗi saabu ko onon mbawi jaggude hen onon mbawi sembinde nalankore mum et aussi so tawi ganduɗa tigui nalankoɓe mon ene mbawi ko mbaɗata ko onon ne mbawi ko mbatton ko vraiment wona min keɗo weeli kaɗon ɗon balle ɓe mbaɗe ɓe soutenir janggo e jaam ɓe keeɓa motivation ɓe keeɓa kadi ganduɗa tigui inspiration saabu ɓeydata inspiration artiste tan ko yiide produit ji mum jaa donc album o nan ɗon expérience wiyete ko gandal sa heeɗima ma wod ko ɓeyditotoɗa kono ma wod ko ganduɗa ko yuppe nder ma saabu eɗen gandi Abza MC o ɓooyi wadde tappe fort mi yimanta on ɗo jimi makko noon mi erimama holmo dillini yimɓe foof fata barakallah on le salue au passage et mbi succès total sur ce projet kanko Abda MC mo force tranquille et ko non tigui à tous les rapports de la crème du mouvement Ibo Pular enen kala en calmini ɓe mbadi kupti dindi fata barakallah ko salminde ɓen tigui ganda ko wayno Maliba debbo mo rewo mongo tawteɗo to Arabie Saoudite o Moussa kalne manguimi suudu kaba aljuma foof mboɗo ñaganoma fata barakallah en calminimo passage kanko ganda tigui ko Mali malaɗo kona ɗum ko en calminiya ganduɗa tigui ya Binti Abou Dramé debbo mo Sinthiou Garba mo Hunare debbo mo Garli falando ɓe gandi mi salmini ganduɗa ko Abdoulaye Diop mi salmini tigui ɓesgu cempen kala tawtengu to caggal leydi tawtengu ɗo e Dakar tawtengu e nder sous région kono en calmini ndennori kadiel e kuuɓal tawateɓe Pont Noir tawateɓe Brazzaville ha to Gabon en calmini mon ami mon frère mbo wondi Abdourahmane Guissé wondude Samba Abdourahmane to Gabon kamɓe e South Africa e kamɓe kala e mbadi kuptidinde en calminiɓe en calmini ganduɗa ko denangal ɓesgu fulɓe kono en jejjita Aboubacry Ndiaye en jejjita guindiyanke patam lamo guindiyanke gana Ibrahima Oumar Kane en calminimo e mbadi kuptidinde Ifra Sadio Ba pullam min wiyata kalno nodduɗamo e nder France mon heeɗo kolli ɗi e Touba Mbattor heeɗade kolli sababu Ifra Sadio Ba fatabarkallah kono mi yejjita ceernam wasilam guiɗam sehilam ceerno Abou ceerno Salif le khalife général de Boké Dialloɓe fatabarkallah salmindemo e mbadi kuptidinde ɗofti enen newi enen yaaji kono kay ganda tigui ɓerde yanje gandal fatabarkallah ɗum tigui woni ko tawte e ndeɗon sejjade nde jooɗi kanko ceerno Abou
Abu Salif Sow e afo makko afo mona uful afal afo gidiɗi yeede gidiɗi yiɗede itta hoolere ko kamera bonude kanko ni Ceerno Amadou Thiado wala ndi oɗo gorko fa tabarakallah Ceerno Amadou Sow min calmini min juurimo depuis Keur Massar fa tabarakallah bandire musidɓe tedduɓe onon kala e mbaɗi kubtidi mi salmini on ko Moussa Amnar Bayla Abouli Abdoul Harouna Moussa Nia gorko mo garli arno ɗo tigui adden ɗon ko sifa kele gaɗen jandi leydi Sénégal ha janggo woni aadi men dernier numéro de la semaine aljuma so haajiɗo jomiraɗo subhanahu wa taala karallagal to wonno toon ko Mansour Sow alias Thiat ɗo e haalirde nde wonno ko Moussa Nia riyankoɓe Pinde TV yo Allah hokku en yalde dow jaam